Guinénaɓe woti e hoore jam e deƴere e nder Conakry ha hewti e leydi ndin fof ellananaka e mum wi yimɓe société civile. Non jaati tedduɓe heeɗiɓe refi fulfulde ma jafoɗon en gartat e ko kalɗen ko joni ɗum woni woote waɗuno e nder leydi Guinée foof candidaɓe jeenayo hirodirnanno gam ardagol leydi ndi no tawa e ɓen hoorejo Fulamu Fadde ngu Mamadi Doumbouya. keɗoɗen Mamadou Diongasiba. GMD Yero Balde koko yamɗe 17 ɓe wotinoɓe fuɗɗino weeɓitugol juɓɓudiji ɗe woote e ngal duɗal EP franco arabe e o quartier Sébia Nord e nder gallure Sanoya ɗo wotinirɗe 4 hino joƴƴinano ɗo. Ceerno Mamadou Diallo hoorejo nde wotinirde ɗiɗaɓere hino artude ñallal ngal. a itti 7 heures ha heɓandema ɗo woto ɗen feƴƴiri no moƴƴiri guere ala sonko ala ha fewndo ko min fewndi ɗo ni miɗen waɗi dépouillement on e ko hedditi kon sattene ɗuɗal moƴƴa o andi golle ɗen wona ko weeli fi joni haray ko fi ɗum ɗon tun ɗumanni seeɗa satti seeɗa fi golle ɗen par ce que golle ɗen wona hoyɗe. Mariam Diallo ko daraninoɗo Abdoulaye Yero Baldi hoorejo fedde Dawro Frondeg Front démocratique de Guinée. Depuis bimbi kam min feƴƴi e jam alhamdoulillahi sattene no ko bimbi on kon tun seeɗa yimɓe ɓe wonno sonkude seeɗa fi turanguide mayno gandi jama so ɓennima woɓe ɓen feƴƴu woɓɓe wakkilotako ɓay déjà woɓɓe aray rangino depuis bimbi ko ɗum wonno probléme o quand même ɓay ɗo e compte gongol min darimo ɓe compte min kontiti ɗo minen ɗo parti am min quand même min heeɓi min ñaami mais woɓɓe noon ɗum no e min tigui mi naniri men woɓɓe no wullitade wargol kadi haɓe wona bimbi ha kikile ara ñama ɗum non c'est pas bon. Haray gila hande ɓiɓɓe Guinée no tu'i noppi habbi juɓɓudiji ɗi ndu suudu DGE halfinande yuɓɓugol ɗe woote yaltinta. Mamadou Diongasiba Conakry RFI. toon to Guinée keddoɗen ha joni yimɓe préfecture Labé e nder Guinée timmini woote mumen hanki alede nogas e jeetati lewru ndu gonɗen sungoji ɗi rewi lawol kono hewɓe jaltani wotude e nder nde saare Labé immade woote ɗe ha e jaltuɗi ɗe woote ɗen nultodiraɗo men rewidima o alhaali keɗoɗen jantore Oumou Kesso Diallo. ɓawto ñallal ngal fof jamaji ɗin hino wotude sa yon hewti haray ko ɓe moɓidirta konko wota ɗon komin tawi ɓe nden nokkure nde ɓe wooti Mamadou Aliou Diallo wonno ko holli fondo maɓɓe tippude haray no ɓe haccori ñallal ngal. min ɗo welti tan hara komi landeteno minen no jogiiɓe kadi fof aɗa wota kono min komi faami ko ayne fof arali woti ɗo par ce que campagne hari jii janano woodi quoi mi sikkuno yimɓe arayno ɗo ɓuuri a campagne kono malheureusement min mi yiral noon. Saramba e sengo maɓɓe wonno ko ɓe ɓangini ɗon haray ko aranum ni ñallal woote hino feƴƴirani ka leydi la Guinée. wowi ha wana o leer ɗo yimɓe ɓe gaare no ɗuuɗi moƴƴan ko karan heɓirta no votira e ngal ɗo noon mi taw newende no e mum ɓa hay arɓe bimbi ɓen ko innimmi o ɓe ari ɓe voti tranquillement ɓe hooti ko ɓe hewtiri e nde nokkure fi tinugol ko ɓe wooti kon haray ko honno wona moɓidirede. Mamadou Tano Balde wonno ko tawi jamaji ɗin alaka newnanede natugol e nder ɗi bureau de vote ji ka dépouillement ɗo fayda ɓe ala jaɓɓude ko kamɓe on tu woni e darude ko honɗum fewndi nder ton ɓe ala newinande jama on e ɓattagol sakko naata nder ton. e mandine tun ko tawata ɗum hino satino jofugol adu futuro on hoorejo ndu saldu kippudu ko fewti wote ɗen ka leydi La Guinée ɗo wonno ko bogiti ɗum ko yatawa leer goto fi hombugol wote ɗen e nder leydi La Guinée ndin fof. Oumou Kesso Diallo, Labé, RFI. somgoji ɗi ndewi lawol e nder ndiɗo leydi Guinée ko ɗum nantini direction générale des élections ɗum woni salndu laamu toppitindu alhaali woote ɗe ɓe kolli kadi e nder temedere fof 95 ngari e wotude woote waɗuɗo kadi to leydi Centrafrique hakkude dunde Afrique hanki fodde million ji ɗiɗi ɓiɓɓe leydi ndi no noddano e nder cuuɗi wotirɗi gam suɓade hoorejo kesso leydi mabɓe e nder candidat ɓe jeeɗiɗo e mabɓe no hen hoorejo leydi ndi Faustin Archange Touadéra wonɗo yiilade mandat tatabo omo folodiranno e lundiyankejo makko ANC dollo guele ko hono woote ɗen feƴƴiri e nder Centrafrique. Mamoudou Diallo. wote ɗen feƴƴi e jam e nder Centrafrique hankin e biyol ardiɓe leydi ndin koye yamɗe 17 kikiɗe wakkati windere nden cuuɗi wotirɗi ɗin udi baafe mumen wono sariya on holli non koye deƴƴere ɓiɓɓe Centrafrique wooti hay e hunde ala ko taska e jiiɓu walla bonande ko ɗum Nazer Pacabale goto e ardiɓe cuuɗi wotirɗi ɗin e nder bangui lamorgal Centrafrique holli e nder haala maɓɓe ardiɓe ndu suudu yuɓɓinandi woote e nder Centrafrique holli wonde ko cuuɗi wotirɗi ujunaji 6,7 woni ko uditano fiyo wotoɓe ɓen wawa wotude fiyo wote ɗen feƴƴu e jam e kisal konunkoɓe leydi ndin e konunkoɓe rusnaɓe ɓe Wagner imminano e nder bangui lamorga Centrafrique e jeɗɗo suɓeteɓe ɓen no tawa Faustin Archange Touadéra o hoorejo leydi ni wonɗo ɗaɓɓude mandat tammo kañum e lundiyankojo makko Anissé Dollo Guélé
en andina wonde yoga e pelle dawro mawnuɗe lundiyankoje tawaka e ɗe wote Centrafrique sabu angal laɓugol majje e biwol maɓɓe e ɗi suɓugoji hooreya ko fi leydi Centrafrique candidajo debbo hay e goto tawaka ko ɓuuri million ji ɗiɗi ɓiɓɓe leydi ndi wonuno ko nodda fi suɓagol hoorejo leydi ndi sardiyankoɓe ɓen ardiɓe diwe e merɓe ɓen e nder cimtol yaltinagol hankikiɗe saldu laamu halfinaɗo ɗe wote e nder ndi leydi Centrafrique holli mette mum e jaltuɗi ɗi gonɗa fenandeji e nder mediaji renduɗi ndu saldu halfinaɗo ɗe golle kolli mette mabɓe e golle baɗe ni ko wawi jiɓude leydi e addude fitina sumgoji sardiyankoji waɗuɗi to Côte d'Ivoire gila aset jaltuɗi mum fuɗɗama hokkirede fawade e ko goomu halfinago wote ɗe yaltini tafon ko fedde RSDP laamini nde heeɓi polgu e nokkuji kewɗi leydi ndi en ha tengti noon to rewo leydi ndi toon ɓe keeɓi 99 piccal 96 e nder temedere kala to Sinémancali 99 piccal 92 e nder temedere kala to Korogo to Bunjali e to Ojen kam ko temedere e temedere ɓe keeɓi sumgoji to caggal dunde Afrique to Birmanie kono koɓe no kaani folde ɗi sumgoji sarɗiyankoɓe gaɗuɗi alet hanki fedde partie de l'union de la solidarité du développement fooli julle kewɗe e nder ndi leydi. RFI to Mali paɗen yimɓe jeegomo maayi e maɓɓe janguinoɓe ɗiɗon e hippande kuliyankoɓe waɗude aljuma faltiɗo wuuro Ségué cercle bankas hakkudere Mali bonondaji kewɗi gaɗi e nde hippande e wisedeɓe caggal nantingol o kabaru fedde syndicat en janguinoɓe école Mali ko holliti mette kañum e sunare maɓɓe goto e hooreɓe fedde nde noddi hooreɓe leydi ndi e ɓammude peeje gam renude janguinoɓe tengti e wonɓe nokkuji ɗo rafi ndenago ɓuuri mantidade keɗoɗen mo. Nous avons eu la triste nouvelle de l'assassinat de nos deux collègues. Min keɓi o kabaru mettuɗo wargo gollidinɓe amen ɗiɗon janguinoɓe e hippande to Ségué ko hunde musude o fitina mo ɓe yimɓe waɗu boneɓe gaɗi e nde nokkure on alhaali ana hulɓiɗi min sannen sabi miɗon jogui janguinoɓe batti jilli maɓɓe leydi ndi ɓe gondi e waɗude golle maɓɓe e nder Mali fuf fa yottade e nokkuje ɗo rafi ndenago ɓuuri mawdude on alhaali mayde gollidinɓe amen ɓe ana waɗi so miɗon kuli sannen tenti e banggue ndenago yimɓe amen wonɓe e ɗen nokkuje nden no miɗon noddi hooreɓe leydi ndi yimɓe gouvernement o daraniɓe ndenago Mali e wattande ɓe hakkille ɓe janguinoɓe e sembinde ndenago maɓɓe sabi ɓe janguinoɓe ngala kaɓorɗe ko laakere maɓɓe tan ɓe jogui ɓeɓe janguina ɓiɓɓe leydi ndi andanga ɓe jogui ngal gam renude Mali. Ce qu'ils ont entre leurs mains, c'est leur cœur et leur connaissance pour sauver la République. toon to Mali keɗoɗen ha joni ina jeeya e ko ɓuuri mantinade nde hitandu ɗanɗiɗe nogas e joyyi e nder leydi ndi alhaali ŋakkere kuɓɓam waɗi lebbi kewɗi jeediyankoɓe zenim ina mbaɗi leydi ndi e uddere gam hadde ndi carburant uddere battinde nde no feewi e ngaalu leydi ndi e mbadi kuftidindi Bocar Tall. ɗum fuɗɗi ko gila e lewru jeenayi ɓuru e nde hitande 2025 nde kuliyankoɓe jenim mbayli sawru mbaggu hakkude mumen e konunkoɓe Mali ngam ɗeɗɗude leydi ndi e banggue ngaalu ndin mbadi haɗa hesiri addaniɓe wadde Mali e uddere e leyɗe ɗe leydi ndi herodiri ɗe ha e yoga e diwe gila nden ha ñalawma hande leydi Mali ina wuuri ŋakkere kuɓɓam mantinide e nder lewru sappo ɓuru kuliyankoɓe ɓe duppi mobilaji kewɗi gaddoji kuɓɓam ummotoɗi Sénégal e Côte d'Ivoire e nder diwe kewɗe to Sikasso Ségou Kay Mopti Gao ha e Bamako lamorgo ngo ɗum saabi balɗe sappo guddugol janguirɗe e leydi ndi e kuɓalla e ŋakkere courant e yoga e gure diwal Mopti e Yeru joɗima ko ɓuuri lewru ina ŋakkira courant e on tuma kono leydi ndi watti 12 camionji ɗi ha e nder mayri waɗi hande lebbi kewɗi ko o alhaali ina nane leydi Mali e caɗele kewɗe kaɓɓodiɗe e kuɓɓam gila e yangarta ha e golle kewɗe namdiɗe carburant hande ko guri juɗɗi sotoɓe ɗam kuɓɓam jiyete e Mali e kuɓal e yoga e station ji seeɗa udditoji ɗi laamu Mali e wali gila nden e wadde peeje gam leydi ndi heɓa kuɓɓam kono uddere kuliyankoɓe nde ina jokki ha joni. Kabaruji kan Rama Diallo e garate kabaruji kan kabaruji coftal balli non jaati Ahmadou Barouba hande kippuji ɗi natan e fijoji muɓɓe ñalande tataɓɓede nde to guɓal aranal ngal kippu Mali caggal ronkodirde e Maroc e ñalande ɗiɗaɓede nde waddan e Comore hande tefude dande muɗum jeetaɓal Comore dibbi lahre ngal ɗo guɓal jogade toɓɓere wotere tan fa joni ka ɗum e wonde fou Tom Saint-Fil elto Aigle en Mali ana jeetini kippu muɗum reno fasane keɗoɗen mo hanki o yewtide e jeeniyankoɓe. Après le match contre Maroc, caggal kawral amen e Maroc ngal mamin petti e dingiral kewgal yimɓe e gulali kewɗi
min pettino moƴƴi kono ngol ɗo wonata gotum ɓuɓol ngol toɓo ngo wondude e stade mo hewata ɗum ina wawi ustude softede fettoɓe ɓe hakkude amen e Maroc goto foof wiyatno fettata ko potital gurnam mum hakkude amen e Comore ɓe min pi tati e gotel laabi ɗiɗi aɓe mbawi sikkude ɗum weɓat kono ko ɗon noon hulɓini. Il y a des joueurs peut-être qui pensent que ça va aller et c'est le plus dangereux. Kanko Thomson fil keɗinoɗen ndele noon ena hankinen kawre nayi tawaɗe ɗe to guɓal EF kawral ɓurgal dominode kasin ana tawadu hakkunde Cameroun e Côte d'Ivoire. Champion d'Afrique alde loggude hanki ka handaki Cameroun waɗi loggol fotodirde e maɓɓe fa e timmode nde bambanoɓe ɗiɗo kippuji ɗiɗi weltare gille e mimse e goɗɗo eto Abdoulaziz Diallo heɓani en kongi yoga to bangere Kumasi to Abidjan to télévision ji mawɗi ju'ina ƴewgol goɗɗo kawrol. folotiɗon hadno sattani fota mawɗi ɗin jikke an soyiɗo sabu hari meɗen habbi ko ɓuri ɗum ɗo ko fanɗi woɓe folira loggi tati kono wona ella min foloyay yeeso Gabon. Il faut qu'on se dise la vérité. ko ma wowlidiranen gonga diɗɗal Côte d'Ivoire ngal no kelɗi moƴƴa fewdo ɗo kono ɓe ɓura Cameroun meɗen hooliɓe fewdo ɗo mi yii fijoɓe wawuɓe hay si tawi hiɓe naada loggi hiɓe wawi waylude alhaali on. Changer les choses. Non fadde den don dide waltoyde fijoji Mali Comore ko hande yamde 19 Maroc e Zambie e on wakati goto Afrique du Sud e Zimbabwe Angola e Égypte kamɓe dunangodirta non jatiramo Diallo a jarama no fewi ɗiɗo kabruji Coupe d'Afrique des Nations. Algérie ɓami sariya holluɗo kolonaku ko bonandeji dawla Alger ƴami Paris dambordi e toragol yafuya sabu boneji ɗiɓe waɗi hakkude hitande 1953 e hitande 1956 e hoore yimɓe mabɓe saaha kolonaku. Algérie ƴetti ngal pellital saaha mo poɗodiral woodi hakkude ɗe leyɗe ɗiɗi holko saabi hooreɓe Algérie ɓami o sariya taw si o sariya wawan latade ko holno kolonaku fawangu e Algérie siforno taw si leyɗele Afrique heddiɗe ɗe ɓami sifa o sariya e ɗi dumunnaji aroji. Kono men hande ko Alpha Ousmane Diallo jangguinowo e tarika Afrique to Université Somfonia leydi Guinée omo jabonamɗo Ibrahima Timbi Bakiɗoɗen. Alpha Ousmane Diallo mi salmini on. Mi salmitike on. Ko pellital ngal meeɗaka yi'ede e tarika Afrique Algérie ƴetti sariya holluɗo wondema kolonagu ko bonondaji dawla ɗum ɓe innata crime d'état e francire ɓe gandi noon Algérie ko franci colonise noɓe kamɓe wonno waɗno kolonagu e hoore maɓɓe yewte en ko honno kolonagu ngu Algérie heɓi faade franci woniri ko ɗum sendigu e kolonaguji heddiɗin. On tini ɗo haray de façon générale Maghreb on en particulier Algérie haray ɓen ɗon kolonagu ko ɓe heɓuno koko wiyete kon colonie de peuplement, c'est-à-dire Algérie harino considérano comme leydi ko ɓiɓɓe France doit arde jooɗo hoɗa waɗa muraduji mum. Donc ɓen ɗon e ɓe ɗiya pays ji hedditiɗi ko ɓe arayno tun ɓe ƴetta jawle ɓe kurka yimɓe ɓe yaha na gootum. Algérie hari ko colonie de peuplement. Français ɗuma ɓiɓɓe France buyi heewɓe arno jooɗi ton ɓe innata ɓen les pieds noirs. E kadi Algérie e fiyoɓe hetto hoore maɓɓe kamɓe ɓe wanno hare wona suɓugoji waɗano sigano feƴƴirno Guinée ko hare ɓe wanno si ɓe hetti hoore maɓɓe. Naam on tini ɗo ɓay yaltama ka deuxiéme guerre mondial wooduno ko heeɓi e alhaaliji gollirteɗi ko tawata nafa mum iyano ko innete comme pétrole et gaz. Joni France hari ko e hoore Algérie ɓe kontuno fii heɓugol on pétrole et gaz ko tawata ɓe waaway gollitirde ka maɓɓe. E kadi hari pays ji ɗin fof Europe toon no faalano heɓude arme nucléaire kono nde ɗa heɓa ɗum ɗon ko ɓe heɓa nokkure ko waɗata ɗon essai on taw. Donc désert algérien on hari ko ɗon France eɓɓuno waɗugol essai on fii heɓugol on bombe ɗon. Joni si tawi woni piiji tati fawodiri Algérie hari ko colonie de peuplement kadi nokkure nde tawata hara français ɓe hino tabutuno heewɓe jooɗiɓe ɗon woɓɓe ko ɗon heɓa ko ɗon golleji maɓɓe ɓe waɗata tawti kadi ko Algérie ɓe kontuno hoore mum fii heɓugol pétrole et gaz tawti kadi ko Algérie ɓe kontuno e hoore mum kadi fii waɗugol essai nucléaire no ɓe heɓira ko innete bombe si woni ndin leydi ɗon landitike hettugol hoore mum andi ɗum ɗon hara wonanno France jiɓiliɓi molanaɗo ɓay hara intérêt ji tati noodi ɗiɓi perdayno si ndin leydi hetti hoore mum ɓen français ɓe wonnoɓe ɗon fof iway to
ele no anda hari français ɗuɗuɓe no ton inneteɓe pied noir gollunoɓe marɓe jawle ton. Joni noon o sariya ɗo Algérie ƴettimo Algérie ƴammi kadi yo France toroɓe yaafuye e kadi France jonnitaɓe hakkeji maɓɓe ɓe jontaɓe ko ɓeyata ko jobtariɓa ɓe kalisiji saabu bonondaji ɗi ɓe heeɓi ɗi beele ɗum no wawa latade. Ko fuɗɗi taw hare en waɗe taw contexte on ko honɗum waɗi tigi tigi Algérie no landi ɗum o andi ɓay woni Algérien ɓe ɓen landike hoore maɓɓe français ɓe ɓe waɗno répression molanaɗo par ce que har ɓe falano ka perdude Algérie surtout joni inneteɗon Kabylie kala townunoɗo hondu fi hettugol ɗuma fayda buy sahi mbinanno par ce que hari France no marno intérêt jano toon siti Algérie yetti horemo ko ɓe perdayno donc ɓe waɗno répression ɓe warno heewuɓe ɓe nangi heewuɓe ɓe kasi heewuɓe joni noon haray kamɓe ɓe doolano doole ko tawata hara ko jagge jane yimɓe buy warano donc ko ɗum addi Algérie landade haray kamɓe kadi yo ɓe dédommage ɗum ɗon ɗum no wawi laatade e banggal gotal ɓe waɗa commission mixte c'est à dire France immina ɓe tawata hara no mari gandal fi ɗaɓɓutugol ɗum ɗon Algérie kadi immina marɓe gandal ɗum des historiens, des juristes, des anthropologues et des économistes. Ɗum ɗon keke ande on balawmo ɓe fawano ɗon ɓay ɓe landike hoore maɓɓe ko yimɓe jelo warano ɓen waraɓe ɗon ko mayde maɓɓe ko honɗum haɗuno développement Algérie impact on. France holli kamɓe ko haasidiyagal tan Algérie woni wadde e yiyande moɗon ɓe jaɓay ɗum ɓe jaɓay ngun goomu ɗon joƴƴine. Ɗum noon ko hunde nde tawata si nde waɗama fenduɗo nde waɗete si nde waɗaka fewnuɗo nde waɗoyte e kadi si luttoyta e Algérie tun pays ji heewɗi Afrique kadi heɓay courage ñembintingol ko Algérie waɗi kon. Awa e yiyande moɗon onon woday leyɗe Afrique naaje tawoje kolonaku waɗanoma e hoore majje jokkayɗe ngol laawol ngol Algérie sinci ɗo. ɗo hare tigi tigi on ko neɓama juuta kono kala ɓe tawata France jagguno wari bonni ƴetti jawle naɓi toon ko ɓenta kon pillage des ressources humaines minéralières ressources agricoles ɗin pays ji fof ɓe heɓiray courage goto goto ɓay tun fuɗɗike pays ji ɗin heɓay courage hande kadi revendikugol. Alpha Ousmane Diallo mi yetti on sanne on jarama. Awa haray ko min ɓuuri on weltanade. Amadou Barouba tedduɓe heeɗiɓe refi fulfulde ko ɓuuri tengtude kabaruji ɗi hannde oɗo subaka to guine woote ɗen waɗi e dow jaam e deƴere ɗum holli daraninoɓe ɗe woote timminan laamu faddewu ngu ko fuɗɗi guila hitanduji ɗiɗi nogasi ko teskuyo woni yimɓe jaltani wotude e nokkuji kewɗi jaltuɗi no heeɗa ɗo e balɗe ɗiɗi to Mali kam yimɓe jeegomo maayi e mabɓe jangguinoɓe ɗiɗon ɓe duumayi ko e hippande kuliyankoɓe waɗude e aljuma faltiɗo to wuuro no wiye Ségué cercle bancas hakkude Mali fedde syndicat en jangguinoɓe l'école Mali kolliti mette e sunare mabɓe en keɗima goto e hooreɓe ndeɗo fedde syndicat en ene jeeya ko ɓuuri mantinade nde hitaɗuji ɗiɗi nogas e joyyi e nder leydi Mali alhaali ŋakkere kuɓɓam na mbiyen carburant waɗi lebbi kewɗi jeediyankoɓe zenim ana mbaɗi leydi ndi e uddere gam haɗude natugol carburant nde uddere battini e gurdam ɓiɓɓe e leydi ndi tedduɓe heeɗiɓe ko ɗo timminirtan e ɗiɗo kabaruji en timminat e jonde kabaruji ɗi e taskaram cellal ko ngalu en jetti jarnide nagal heɗotoɓe ɗo ɓe mbawi wonde no ɓe mbawi wondire kala yo jaam e kisal wone mabɓe Ibrahima Ba a jarama an Inna Bolaro toon to karallagal to dennagal sengiɓe hello amen Facebook TikTok YouTube onon foof on jettama on jarnama yo Allah keñalde dow jaam.